الكرامات، من الكرامات ما نيل المرامات، في ورد الشيخ بلا شك وريبات. ومن كراماته رب يجاوزنا على الصراط بأملاك السماوات. من الكرامات ما نيل المرامات، في ورد الشيخ بلا شك وريبات. ومن كراماته أن قد يجالسنا أبو البتول لدى كل الجماعات. من الكرامات ما نيل المرامات، في ورد الشيخ بلا شك وريبات. ومن كراماته أنا نسكن مع نبينا المصطفى من فوق جنات. من الكرامات ما نيل المرامات، في ورد الشيخ بلا شك وريبات. ومن كراماته أن جاء ملائكة تعين ورادنا سد كرامات. من الكرامات ما نيل المرامات، في ورد الشيخ بلا شك وريبات. ومن كراماته أن يحصل لنا من فعل أغيارنا سيد وهندات. من الكرامات ما نيل المرامات، في ورد الشيخ بلا شك وريبات. ومن كراماته المهدي حين أتى ينضم في حزبنا حزب السلامات. من الكرامات ما نيل المرامات، في ورد الشيخ بلا شك وريبات. ومن كراماته أن قد ينوب له في هم أصحابه مصر السماوات. من الكرامات ما نيل المرامات، في ورد الشيخ بلا شك وريبات. ومن كراماته أن قد يدوم لنا ملقن وردنا في كل ساعات. من الكرامات ما نيل المرامات، في ورد الشيخ بلا شك وريبات. ومن كراماته أن المريد له تجاب دعوته في كل حاجات. من الكرامات ما نيل المرامات، في ورد الشيخ بلا شك وريبات. ومن كراماته أن قد يكون لنا ثواب أعظم أسماء العظيمات. من الكرامات ما نيل المرامات، في ورد الشيخ بلا شك وريبات. ومن كراماته غفران زلتنا قبل انتقال إلى دار الإقامات. من الكرامات ما نيل المرامات، في ورد الشيخ بلا شك وريبات. ومن كراماته أن الطريق له يبقى دواما إلى يوم القيامة. من الكرامات ما نيل المرامات، في ورد الشيخ بلا شك وريبات. من غاص في بحره علما ومعرفة يروم أو من فلا يوصى بغايات. من الكرامات ما نيل المرامات، في ورد الشيخ بلا شك وريبات. فكان حقا علينا قصر همتنا في مدحه حزبه كشف الغمومات. من الكرامات ما نيل المرامات، في ورد الشيخ بلا شك وريبات. الحمد لله رب العالمين على إتمام ذا النظم في عد الكرامات. من الكرامات ما نيل المرامات، في ورد الشيخ بلا شك وريبات. ثم الصلاة على الهادي وسيلتنا وآله المهتدين الغر السادات. من الكرامات ما نيل المرامات، في ورد الشيخ بلا شك وريبات. ثم ارضى يا ربي عن أشياخنا الكرماء والمسلمين وموطن المحبات. من الكرامات ما نيل المرامات، في ورد الشيخ بلا شك وريبات. أعوذ بالله. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين. الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله. Keefeero e on sahaa an ka keefeero. No wiyee toon kala kaɓɓuɗo pappol ne woodi, ne wiyee zunnaar, ɗum ɓe mbaɗira no misaala, ɓe mbiya ɗon ka keefeero. Ɗum noon, so a nanndikiniima keefeero e ɓornateeri tan, ɗon ɗa ɓortani ɓornateeri ndi, an ka keefeero. O wi so ɗum añaama e gorko, mbaɗa pantalon, mbaɗa simis. To debbo kam hankadi, so waɗi ɗum, kala kam ndaarɗo ɗum, kala jiiɗo debbo ne waɗi noon, suuraani gite mum, ndaari on debbo, ndaarki njuurki, aan ndaarɗo o ka naatoyoowo jaynge. Wona ɓorniiɗo o kay haala mum haala. O wi ko gorko ndaarɗo ɗum kay, anndi ko ɗum o waɗi, jippaani gite mum fayi. En ndeentoto ɗum, neɗɗo so a woni huunde, yo huunde nde yiye e ma. Haade mbiɗen koko en juulɓe, oto nanndikinoɗen e keefeero. So a nanndikiniima keefeero tan, tan a woni keefeero, sabi firti ko keefeeru ne yooɗma. Ko soofi Allah noon, so yooɗiima, Allah yaltat e ma. O wi kadi enen, ko en ñeemtinooɓe noon Allah waɗi en. Allah kadi waɗaani en enen yo en ñeemtine. Waɗi noon koko men ko en joonnata ɗum haa sikke ne yooɗi saka goɗɗo ñeemtina. So tawi aan aɗa joginoo ko ma, a yii goɗɗo ne jogii ko ma, o woppi ko ma, a tawtoyii ɗum, on kam a hayti ñeemtinde ma, aɗa ñeemtini ɗum. O yi wonaa ko ɗo ngonɗen e Muritani, e yeeso raɓɓiɗinaade. Wonaa ko safalɓe ngonduɗen ɗo. Ene famɗi gooto e men yiya capaako. Ene haddi wudere. Ene waɗi wutte walla ene waɗi kamisa. Capaato boɗeejo ɗum ne saɗi yiide mum. Waɗaani melfe, walla ne waɗaani gidiwaar, waɗaani kaddagal capaato, njiya capaato taw wonaa noon wayi. Tawi waɗi ko kaddagal men ɗe biyeteeɗe kaddagal haal pulaar ɗe. Ɗum heewaani yiyeede e safalɓe. En njiyaani kadi tuubaaku ene haddi wudere, ene waɗi kamisa, ene wambi ɓiyum. En njiyaani ɗum, ene muurni kaala, en njiyaani. Kono aɗa yiya e men enen haal pulaar en, enen fulɓe. Njiya waɗa pantalon, waɗa simis, wamba ɓiyum. Eɗen njii ɗum e nder men. O wi ɗum ko ñeemtinde baɗoowo noon o, aan ka juulɗo. Aɗa jogii kaddagal ma ngal nganndiranoɗaa gila to taani ene njaate en. Ngaccaa ngal kaddugal. Njooɗeɗaa ko goɗɗo waɗi biiɗo on njiida fedde. Yooɗ ma, wel ma, ɗemngal goɗɗo ngal wona ɗemngal ma. Haa so tawi a jooɗodiima e hoore ma, e hoore ma kaala toon ko ɗemngal goɗɗo o wona ɗemngal mon e koye mon. Ɗum ko waasde jaggude diine mum, e waasde kontude ɗemngal mum e jinnaaɓe mum ɓe yalti e mum ɓe. Ay diine ma, e ɗemngal ma, e aada ma. So goɗɗum ɓuraniima aada, goɗɗo ɓuraniima aada ma, ɗemngal goɗɗo ɓuraniima ɗemngal ma, diine goɗɗo ɓuraniima diine ma. Aan ka ɓuraaɗo, sibi aan a ƴeewtaaki, kono koye jaasɗi limteteɗaa. Koko enen tan njiyata, ndesa capaato, ngonta capaato haa laaɓa. Ndesa capaato, njibina ɓiɓɓe ma fof ngona safalɓe haa laaɓa. Ɗum ko haal Pulaar tan wayata noon. En ƴeewtoto ɗum, ndeentoɗen ɗum. O wii diine ma, a hollat ɗum ɓiye, ɗemngal ma, a jannginat ɗum ɓiye, kaalda ɗum e ɓiye. Ko ngaadironoɗaa Aadama, tawruɗaa taani en ne yumma en njii ɗum ndoni, an ne njiiɗaa ɗum e yumma, a hollat ɗum ɓiye mo jibinɗaa. A hollat ɗum ɗum. O wi enen kadi sukaaɓe yonto hannde. O wi yumma, walla baamma, walla mawne. Aɗa foti nande ko wi, aɗa foti ñeemtinde ɗum ko golloto. Ko Allah dey wi, "Wa bil walidayni ihsanan." O wi ɓiɗɗo, jinnaaɗo ma, hay sinno noon en koddiri ko jinnaaɗo mo wonaa juulɗo. Allah kam wi ko so o yamiriima waɗ, tawde ko hakkunde ma e makko aada mon o. Ko wonaa tan ya yeddam. Ɗum de, hoto ɗoofto mo e ɗum. Sarɗi tan, "Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi", ɗum de salo. Kono noon, "Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufan", dawde maɓɓe gese. So wima ɓoortu ɗum wona kaddungal men, ƴettu wutte ma o, ƴettu wutte gonnooɗo aada mon o woni, tawde harmaani. O wi enen kadi, aan baaba, aan yumma, keɗoɗen ɗo no moƴƴi. Sa yii kaddagal ngal sariya sali, ngal aadama sali, ngal yooɗaani, kanko ɓiye omo yaltira ɗum galle, aɗa ndaara aan yumma walla aan baaba, a haɗaani. Aan ko aan ñamminta mo hawa haara, aan yarnata mo, aan woltinta mo, ko aan safrata so rafaama. A yii ɗum, omo waɗa ɗum, yaadaani e diine ma, yaadaani e aada ma, omo yaltira ɗum galle, mbiyeɗaa a ronkanii mo e ɗum. Wonaa goonga, haqqille jaɓaani ka donku. A ronkaani, wonaani goonga e ma hadde mo. So woni goonga e ma aan neene hadde mo, woni goonga e ma aan baaba hadde mo, onon ɗin ndenduɗon kaɗɗon mo, kanko gooto o foola, on nanndaani e goonga. Te kadi wiyaama, gooto e men fof kanko gaynaako yo anndu ɗum. Aan gorko, ka gayninaaɗo joom suudu ma, ka gayninaaɗo ɓiye, aan mawɗo leegal, ka gayninaaɗo galle ma, ka gayninaaɗo leegal ma ngal ngonɗaa mawɗo mum ngal. Aan joom wuro, ka gayninaaɗo leeɗe ɗe, ka gayninaaɗo wuro ma. Aan almaami ko noon. Kala e mooɗon jiiɗo ko Allah sali, haɗaani, Ñaawdoyti ɗum de, almaami maani, a yiino kaƴaane waɗee e zamaana ma, aan a haɗaani. Joom wuro maani, a yiino kaƴaane waɗee e zamaana ma, aan a haɗaani. Aɗɗo. Saɗa haɗa noon, yaa taw a waɗata ɗum woni lasli kaɗgol. A hattoto waɗde kaɗa galle ma. A haɗoto aan haa ngasa tawa hade ma wiide aɗa haɗa galle boom. Kaɗa joom suudu ma. So yiyaani ma ko kaɗata mo ko, so a haɗi mo ni heewi o jaɓa. O wi Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Allah wi mo to Qur'aana. Wiiɓe kamɓe sahabaaɓe maa ɓe, min dey, ko njamiranmi on ko, ko ɗum njiyoton mboɗa waɗa mi accaani. Ko kaɗanmi on waɗde ko, ko ɗum njiiɗon mboɗa ɗacci mi waɗaani. Sinno fof mi yamirno on huunde, mi waɗaani ndeen huunde, walla kaɗmi on huunde, njiiɗon mboɗa waɗa ndeen huunde. Wooda ko kaalɗon e am, kono kala ko mbiimi on mbiyeɗen ko ɗacce, on meeɗa yiide mboɗo ɓadii saka mboɗo mema. Kala ko mbiimi on mbiyeɗen ko mbaɗe, on meeɗa yiide mboɗo woppi, mi adoto waɗde. Ngaree tinnoɗen koy, firti ko jamiroowo yo waɗ hade mum yamirde. Kaanɗo haɗde yo hatto hade mum haɗde. Aan kadi, kaɗaaɗo, accu koy. Aan almuudo, wiide so mi haalii ɓe nanataa. Aan almuudo binndi gannduɗo ɗum koko haɗa. A haɗaani mbiyeɗaa ko haɗ ma haɗde walla mbaɗɗaa to nder ma, so mi haɗii ɓe, ɓe ngoppataa, yo mi jaggu hunduko am tan. Allah de wi Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ko lasta alayhim bi musaytirin, aan hoore ma, Nelaaɗo e hoore mum ko noon wiya. Aan ko yamir tan de. Kono waawnude haɓe nana nde, alaa, ɗum wonaa aan, aan waɗɗi ma ko haalde. Sa haali, waɗaama, koko Allah yamiri waɗa. A haɗi, accaama, koko Allah haɗi, acca. Oto weltoro aan almuudo. A yamiri, waɗaama, walla a yamiri, a haɗi, woppaama. A waɗi, a yamiri, waɗaama. Hoto weltoro ɗum koy. Ko a yamiri, ko Allah yamiri. Ko Allah yamiri ɗoftaama. Saɗa welto, weltoro ɗum ɗo Allah ɗoftaama. Nde jamirta noon, ko ma mbaɗa dey. Nde jamirta, ko ma ngoppa dey. A woppinat hoore ma haa laaɓa, haa yimɓe tigi ngannda, haa yimɓe njiya, ngannda aan de ka goppuɗo e haqiiqa. Sa wi ɓe ɗacce tan ɓe ngoppa. A haɗoto tawo kaɗa. A waɗat haa laaɓta, aɗa waɗa, njamira. O wi enen rewɓe ne, en tinnoto koy e heddaade, e waasde janfaade ko Allah wi ɗum, e ko sariya wi ɗum, e ko joom galle mum yamiri ɗum. O wi ɓiɓɓe addata ɗumen ɓurondirde, wonaa baabiraaɓe ɓe, alaa, ko yummiraaɓe ɓe. Kala yumma ɓurɗo ɗoftaade Allah e Nelaaɗo Allah e joom galle, ɓiyum dara ɓiɓɓe heddiiɓe ɓe. O wi yumma mo siforaaki noon, ɗum haɗata arsiki dey. Kono ne haɗa ɓiɗɗo o wonde joom barke de, hatta ɓiɗɗo o wonde joom arsiki, kono wonata joom barke. Arsiki e barke jiida. Arsiki wona barke. Barke e arsiki ngona gootum de, gootel heen fof ko baŋŋe mum. Sa dañi barke, a dañat yooɗde e gite bannde en. Sa yooɗi e gite bannde en, a yooɗat to baŋŋe Allah. Sa soofi e gite bannde en, a ɓurat soofde to Allah. O wi enen sukaaɓe, nanen ko jinnaaɓe men kaali, mbaɗen ko ɓe njamiri, ngaccen ko ɓe kaɗi, dañen barke. Kala mo jinnaaɗo mum haalata, wiya, "E, ahe rewate ma de, imma yablughanna indaka al-kibari ahaduhuma aw kilahuma, fala taqul lahuma uffin wa qul lahuma qawlan kariman, wakhfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma, wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira." Ni mbeɗa yaawi. Ɗum ko so tawi bamma haalima ko metti, walla yumma haalima ko metti, wona an kay aɗa fuɗɗa ko metti, ala. Ko so ɓe mbima ko metti, so ɓe jeeya ɓe natti jogaade wadde wonde e air, ɓe batti haalde ko jiiɗi, nde wonde o minhum man yuraddu ila arzalil umri likay la ya'lama ba'da. Eyyo, so ɓe njettiima ɗo, ɓe mbatti haalde ko rewaani laawol. Ko ɗo mbiyeɗa yaawiiɓe ni. Ɗo ɓe kaalata ko rewi laawol ɗo, kay a haaldaaka taw. Ko so jinnaaɗo ma yehi haa hoore raayi, watti haalde ko rewaani laawol, reento anndu ko Allah haalan ma ko poɗɗa jaabaade mo ndeen. So a watti jiiɓaade o haali ko rewaani laawol. Nde o haalata ko rewi laawol nde kay, ndeen kay Allah wi ko poɗɗa haalande, jaabaade mo ko, aɗa anndani hoore ma. O wi jinnaaɓe tiinnete. Nde wonde kala ko neɗɗo heɓi, ko jinnaaɗo ma woni waasiɗa ma e heɓde ɗum. O wi jinnaaɗo, jinnaaɓe, poode ko jinnaaɓe, kono hay jinnaaɓe kadi potaani. Hay jinnaaɗo biyeteeɗo yummiraaɗo o, e jinnaaɗo biyeteeɗo baabiraaɗo o, ɓe potaani de geɗal ɗo ma. O wi heɓde du'aaw jinnaaɓe ɗiɗo fof ɓuri. Kono heɓde du'aaw jinnaaɗo debbo ene ɓuri heɓde du'aaw jinnaaɗo gorko. So gooto e maɓɓe tan keɓata du'aaw mum, ƴeew du'aaw yumma. O wi sariya wi, so yumma noddiima, bamma noddiima, tawa ɓe noddide e konngol gootol, kamɓe ɗiɗo fof ɓe mbiidi Samba. Ɓe mbii nootoyo yumma tawo. So yumma gayni haaju mum e ma, nootoɗa bamma, ni sariya wi. Nde Allah haali, Allah de ene habru ma kabaara yumma e ma, Allah wi yumma wona ko kam sawma e reedu. Bamma sawaanima, ko yumma jibin ma. Bamma jibinaanima, tampere wonde jibinde nde ko yumma tini. Nde jibineɗa, needema nde ko yumma neema. Sa woyi, bamma wiyata yumma e hoore mum, a ƴeewata ɓiye o. Hamalathu ummuhu karhan wa wada'athu karhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran. O yi ɗum fof ko yumma. Duuɓi 3 ko yumma tan jeyi, baaba alaa heen ko liggi. Ɗum ko ni sariya wi, ko ngal ɗo geɗal wiya ɗiɗi wiyeede, so ɓe cohle ma ya nooto ɓe haa ngayna nootoɗa bamma. Ɗum wona bonde needi. Ɗum ko sariya yamiriri ni so ɓe nguuri. Sariya wi so tawi ɓe maayi, yumma e bamma cankima, luttima to Allah. Kamɓe fof eɓe mbadda e baamuule goote. A ari juuraade ɓe, kono a anniyaaki renndinde ɓe duwaaw gooto, miijiɗaa ko gooto e maɓɓe fof njettoɗaa e muuɗum. Calmina, nduwoɗaa, nduwanoɗaa ɗum. Sariya wi so a naati baamuule tan, faatu yumma tawa. Njuuroɗaa yumma. So a gasni juuraade yumma, ɓenna payaa to bamma njuuroɗaa ɗum. So a gasni, so ceerno ma e nayi baamuule, cakkitoroɗaa ceerno ma. Ko yumma e bamma ngoni waasiɗa ma haa ceerno dañ ma. Sinno wonaano yumma a woodde, bamma woodi, a woodataano aan saka Ceerno woodma. O wii neɗɗo tiinnoto e diine mum. O wii diine noon nani. Diine ko laawol, diine ko needi, diine ko yankinaade, diine ko heɗaade ko haqqilɓe ngollata e ko haqqilɓe kaalata. Ɗum woni diine. A hulat aan neɗɗo waɗde ko Allah haɗi, kersa nananeede e yiyaneede ko yooɗaani e gite mawɓe yonta e mawɓe hellifaaɓe joom haqqillaaji en. O wii nanndikinaade en e heeferɓe, nawi en haa en ngontii heeferɓe. Ɗum noon, mooloɗen Allah, ñaagoɗen Allah, ndu henndu wifndu.